Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ene wayno en garti kadi e windande men wattore 16 Dental Dine TV hande eɗen janga la mawɗo e la tokoso ari ardi ko jangete e la e hewde ko ɗo haaɗi wadde Dental Dine TV an mo jeeno ko hen jiɗɗo jeede hen bisimilla ma jata ko YouTube binda Dental Dine TV jiyangal ngara bindoɗa naata jeeɗa e jangoɓe jingoɓe numéro mon nani 77 906 14 81 haalama haaltama nanama kam heddi ko jaɓe golle haalde haalama heddi ko jabde nde o nani kam sabu ene haalte o nani heddi ko jaɓon gollon gandon kam wonɓe Facebook ɓe kam dillani taw wonɓe YouTube dillani taw mi yanima ga hada woɓɓe cikkude mataw ari ha heewi en jowi ga yoɓe garɓe kaala kala gadduɗo aɗa haala min nana numéro o nanɗon sa addi ko hen jeeɗa ka jangde adduma aɗa walle a wallu aɗa jingane jingu koso gofo deƴƴi tan deeƴi aɗa janga aɗa suuɗi nder a sikka a funti min a funtani min a funti hoorema sabu so ceerno ma ari janginima gayni dawi ana dawi a heeɓi kalma ƴetta kalma moftoya garana ceerno ma wona kaccitayi wona hay batte mbiyama a jarama jokkolle en nanni ca mbaylen jaɓɓal nenen haala jaɓen haala gollen bisimilla janggen windande wattore 16 hande eɗen janga laa mawɗo ko ni wayata tokosal ngal ene nandi e goo hayno on winditani kono isi waade kono noon wona on wona i mawɗo mo jangunoɗa o ɗo ko laa tokoso woni ɗo ni wayata laa mawɗo ko ni wayata laa tokoso ko ni wayata ƴetta kuɗol ma e deftere ma nani kuɗol ma nani deftere ma nani binda ɗo laa mawɗo janga ha ɗigga binda ɗo laa tokoso janga ha ɗigga ganda kala ko jimina wayni ko laa mawɗo mi anda kala ko jimina wayni wona i mawɗo de mo jangunomi o ɗo ko laa tokoso ɗo noon ngara mbiya laa tokoso ekko masɗe mbiya la le li lo lu ay ɗo kay ko la le li lo lu pamide ɗum ɗo noon en payani ga taw ɗo haaju ma tan yo won andude laa mawɗo no windirte andude laa tokoso no windirte ɗum woni haaju ma an ko andude akulal ngal no wiyete no windirte somin namdama ngal ɗo no wiyete tan mi wiya laa mawɗo ngal no wiyete mi wiya laa tokoso e nande i mawde mbiya ala sabu oɗo o tulnodiri wadde ko woni ɗo ko woni ɗo sabi mi holanoma i mawɗo i tokoso koye masɗe jeeno ɗo noon ko laa ko alkulal i ko alkulal wadde ngal ɗo alkulal woni manggal ngal ɗo woni tokosal ngal mi winda laa mawɗo mi winda laa tokoso mi janga laa mawɗo mi janga laa tokoso so ɗiggi noon mi jangi hami wawi mi adda deftere mi kuɗolam mi wañito ɗo oɗo banggue laa mawɗo oɗo banggue laa tokoso mi ñalla jangude somi wawi mi yaha mi dawa somi dawi mi siftoro ceerno janguinannoɗo no ko wino en yen neldu balle men e jingere men en dawi en tenoyi en keeɓi tan hunde men jehen to Orange Money walla Wave nelden balle men jingere men 77 906 14 81 ko jingere e wallere wallere ha jeere jaren yeeso
so go deƴƴi tan deeƴi on jaarama jokke golle on kaaɗi ɗon nannaaki famnaaki welaani jooɗaani ko woni ko nanen jaɓen wona politique wona punti jawdi ma ñaamaaka e dow meere meere min gacci ko haaju min garanma an wiya yiyata hay batte aɗa walle no jiiruɗa aɗa winda aɗa janga nafoore nde so aroy ko an jeyi wona minen jeyi sa wawi bindol ko an jeyi sa wawi jangde ko an jeyi ko jeyɗa ko noon itta hen dokka min hen beltoto golle jahoje ɗe ɗo koye nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam